assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ɓe garti e windande men hande tawde Allah wallino on mi hollino on ko wiyete masɗe pular kadi mbaɗa mon ekko woto to janngoɗa ba e ɓa e ca e da e ɗa ɗum ɗon ko atana holluma ha jiiya hande noon ko ɗum janggaten hande hankadi en gari e jangde nde to on kollama on pamminama on gayni hankadi noon ganden ko ɗum ɗo wiyete ba mawɗo kala ko jangate e ba mawɗo ko ɗo haaɗi sa waɗi ni wonti ɓa mawɗo ayde sa waɗi ni ko ca mawɗo ay sa waɗi ni ko da mawɗo ay sa waɗi ni ko ɗa mawɗo ɗe ɗo joyi tan jangaten hande mbason heñade mbason heppude mbason habde on saha noon mbaɗani oɗo woni ba tokoso o ba tokoso nani ba tokoso ngara ha ɗo gadda ɓa tokoso jaha ha ɗo gadda ca tokoso wona ɗo jaha ha ɗo gadda da tokoso jaha ha ɗo ay ha ɗo gadda ya ɗa tokoso gasi joni noon mbaɗen dani henne beele bindi ɗi maw ɗi fota ɗito lawol gotol ay ayde mbaɗen ni joni noon ɗo gadden ngal ɗo gadda ngal ha ɗo ngal sawdo ɗo ngal ɗo ne adde sawdo ɗo ay sawdo ɗo ngal ɗo ne adde ay ara ha ɗo sawdo ɗo nanji joni ɗo abbo seeɗa ɗone abbo seeɗa ɗone abbo seeɗa ngal ɗone ara ay ati ngal ɗone ara ha to ɗo ha ɗo moƴƴi joni ca oɗo abbo caggal seeɗa ay moƴƴi ɗo oɗo abboya seeɗa ay moƴƴi ɗo one ara ɗo moƴƴi ɗo o abbo caggal seeɗa eywa moƴƴi ɗo one ara abbo ɗo seeɗa caggal ay moƴƴi ɗo gasi gaɗen ni waɗen ni on ara ni waɗen ni gasi hankadi en keeɓi ko eɗen jangin alluwal jangde aɗa ñaama joni noon mbaɗen dani henne en gandi ko ɗo tan woni ba mawɗo e hewde ɗo haaɗi sa andi ba mawɗo ganda ba tokoso gasi a sirti e majjere ba ɗo tan ba haaɗi ganda ko oɗo wiyete ba mawɗo ganda ko oɗo wiyete ba tokoso gasi a sirti e majjere a faami ɗon so ɗiggi garana ɗo nde wonno ba o omo nandi e ɓa kofal ngal serdiɓe so hofaki wayi ni ko ɗo mbiyata ba kono so wayini tan natti wonde ba wonti ɓa ɓa mawɗo ha ɗigga ngara tokoso o nani
niwindirte ɓa ɗa kofal ngal serdiɓe ɗo ko ba tokoso ɗo ko ɓa tokoso no ɗo wondirno ba mawɗo ɓa mawɗo gaane wona ba tokoso ɓa tokoso aɗa yardi ɗone ko ca mawɗo o ko niwindirte tokoso ko niwindirte gasi ɗo tan jangata ca certa e ca woni tan ko ca mawɗo e ca tokoso gasi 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 so ɗiggi garana da mawɗo ko niwindirte tokoso niwindirte wadde a andi da mawɗo no windirte a andi da tokoso no windirte a sirte da majjere so ɗiggi noon garna ɗa mawɗo e ɗa tokoso gasi joni noon holko serdi da e ɗa mbiya kofal ngal so hofaki ko da so hofima ko ɗa wadde da mawɗo e ɗa mawɗo ɗo kadi ko guutum so hofaki ko da ɗo wayini ko ɗa kofal ngal addi ha wiya ɗa wadde ɗo ko da mawɗo ɗo ko da tokoso ɗo noon ko ɗa mawɗo ɗo ko ɗa tokoso ari ardi allol ma nan ɗon hoto heño hoto heppu ƴettu kuɗɗol ma e karne ma aɗa janga aɗa wanjito a jangan ha mbawa nde puɗɗa wanjitade mbiya ba mawɗo ba tokoso ba mawɗo ba tokoso ko hen ba ala a wiyat ba mawɗo ni windirte on saha binda mbiya ba tokoso ko ni windirte wadde bindama wona so ɗiggi noon garna ɓa mbiya ɓa mawɗo ko ni windirte ko ni jangirte o ɗiggi bindamo garna ɓa tokoso mbiya ko ni windirte ko ni kadi jangirte wadde janga binda ɗum ha ɗigga so ɗiggi noon garna ca binda ca mawɗo ha ɗigga so ɗiggi garna ca tokoso gasi a serte ca garna da mawɗo ƴewani windirini bindira noon ha mbawa so ɗiggi garna da tokoso aɗa janga ha ɗigga so ɗiggi ƴewani windurini bindira noon ha mbawa ɗo windude on sahana mbawa wiide da mawɗo da tokoso gasi a serti e majjere da hankadi on saha noon garna ɗa mawɗo kofal ngal addi ha wiya ɗa wonno ko da wonti ɗa mawɗo ganda kofal ngal ɓeydumi hen wonti ɗa so gasi noon mi ara ɗo ɗa tokoso mi ɗiggini mi waɗano deftam noon waɗa ba mawɗo mi wiya ba tokoso ɗo aka mangal tokosal wadda ba mawɗo ba tokoso ɗo henne ko ɓa mawɗo ɗo ko ɓa tokoso ɗiggi ca mawɗo ɗiggi ca tokoso ɗiggi garna da mawɗo so ɗiggi da tokoso so ɗiggi garna ɗa mawɗo so ɗiggi ɗa tokoso gasi en kaariɗo hanka winde mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga
so tawi on koola koye mon ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on walla on o nemon saggita on nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jeewa sabo caggal saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo jeeyede hen janngude ngara bindoɗa jahata WhatsApp to ngara kaala indema e yettodema temedde ma nayi gaddora wona a windima a jeema e janngoɓe kala lewru maydu temedde mbaɗata e jaranma ngara jangga jarananima jokka haajuma jangde ma jaranma kala hunde a yiɗa noon min postata belta komo jangde ala politique jangga tan mbawa a funtatake jawdi ma ndi ndi ñamaka e dow mere mere a janngu mbawɗa keɓɗa gandal ma temedde ma e gaddata balla jangde nde temedde ɗe mbaɗɗa jangde nde wadde kala janngo hen waɗa hen ballal ma YouTube naɓe Facebook naɓe e kala ɗo mbawɗa wonde aɗa jangga hen aɗa naftoro hen waɗa hen ballal ma balla jangde nde sa wallide nde yettoma a wallani noon nde dokki arde a janggata ko soɗen balle on ballat soɗon balle soɗon jingani en jingue soɗon balle soɗon jingani en jingue oɗon woni wallede on woni on jinganede wadde sahade walletede balle mi wawa mi janggani aɗa yi jangguinoma kadi jeeboɗa ha jangde majjirma soɗon balle on jeɓat wallede oɗon balle jangde nde balla toon saabu janggoɓeɓe so ballaka janginta so go fof fi dawi dawol muɗum heeɓi kala mo waɗi pot arti on jarama jokke golle min beltima nannaki ceeɗa famni ko ballon janguinoɓeɓe ɓe jangguina ɓe mbawa janguinde oɗo jiiɗi janggude balleɓe Allah mon nam ɗon yette kuɗi mon e carnet mon mbañi on janggon ɗigga numéro o nanɗon mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon balle mon e jingere mon an noon jiɗɗo janggude hen dulal ngal ne woodi ngara toon naata toon so ari toon weddete weddama toon tawa ɗum toon nanna ɗum e portable ma keeɓa connexion ma ñifa jangga ɗigga kadi cabbala gongal ara yarano so ɓoyta gonta gando yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam